برجت ليلة الليل محسس ورني خليفة جاني شارن برمور أنجسد بماغي تري شبند جيبم عمر شارن تاريخا بلغا كمزور فاستوجب باين لندري سنغال سودايا موريتاني هاكا سماجول بفاو ندواني منصور كالانان دوما مسبهنا جادا إليه هلنا بكي كدو بوجي جدغول شيرنو برمور إلا سبحان دوكا هنا دوكمان بانديني لفراد المنيتي إخوان منصور أون جماعتي زبار هانيال وارتي التني يرمان الله تلي ngam ceerno barombour sibu julɓe fo coɗara duwinoɗo fone labbini hohoɓe fo cakiri duwawuji jeyi mbuur deser moy disi nder on jamma ruuhu wayni heddima ceerno dow leesone heewi daka nuuru sahadatani ɗum ceerno sakiri lafgol ore dalilahi addu moy ceerno barombour teddirɗo hulde joomum jinnaɗo ɓurɗo windere lomtiɗo seyhu tijani bayi mansour basiyaɗo diine l'islam siddigu maɗa heddi ina haala ɓure maɗa est ce que ceerno barombour yamerama nayo yimɓe yoɗo ceerno kefta moƴƴere sile sarif e yahaya alhaji mamour tafsiru ibdandu waɗitaro maɓɓe wi muhammadu naylitiɓe suleymana giya ne yehi mbuur tawi toɓeno ko jeeɗiɗo alhaji mawɗo dental ceerno hammadi ceerno boubacara gueye ko masuhur ceerno yamiri galle ma yo ngarde yimɓe timmini moussa baro e babacar e yummum e mansour e yummeraɓe heddiɓe e ɓiɓɓe rewɓe fof ngari njuuri duwi njabanangam ceerno barombour piɓinoro maɓeynara ine hebbili comci muɗum kasankeje karminirde e hajju mabrur lonnoɓe garti kasanimo ƴettimo galle keso ɓaye galle kiiɗo jettagol woni fajiri mansour ɗon yimɓe juuli dutti paadi e golle gure fof nandi otoji ndewndiri ñande heene pay mbuur badara joole amadou tijani bayiɓe ma sari suleymana ɓeetaro jolli maga buur ubbama yimɓe jooti ketti e haala dontuɗo muññitawa muñjo haɗata gondi maga ɗoor qul kullu man alayha fanin ngo haala joomen tagaɗo wone tommiñede mayde masdur lomtiɗo wone tijji abbade lomtaɗo mum fadore haydata yaadu ceer
ceerno baro mbuur nawnoode baaba adama ɗaccaani ɓurɗo windere holi miijotooɗo heddaade hayro maqbuur heddii ko Allah wele ma haa rokkumaa ko welma almuɓe fof ke jeenaake wadde ka nuuru yo barke ma heddo caggal maaɗa ɓiɓɓe ma ndona hissan wa maanan mbiyana amina hamuur noon ɓiɓɓe maɗa mana ñemtinɓe sunna jeɗe ma amayno ɓiɓɓe ma keeci mehelu mansour yo Allah rokku heddiɓe jiiɗe naftooje handuto e maɗa lomtiɗo ceerno baro mbuur taɓiɗɗo lomtagol mum man ko inde joofi muhammaduna ali ahmadu ceerno baro mbuur lomtiɗo ceerno hamme alhaji ali dimmiti tataɓo on ko ceerno meɗen ceerno baro mbuur fitirlo diine kumba o Casamance ceerno men muhammad saidu lomtiɗo ceerno baro mbuur tajidiidu maɗa kumnuɗo yaafi ɓe jurmagol ma kala paamɗo ɗum e majjuɗo ngam ceerno baro mbuur ɓoosaaru wonta takkere mansuura wonta baamum mana e himme dontuɗo ngam ceerno baro mbuur alhamdulillahi hamdan daiman abadan ثم الصلاة على المفتاح ذي النور اللهم صل على سيدنا محمد وسلم